On ko na? في الطلاق السني. باب في الطلاق السني. في أحكام الطلاق jannata ka, jannata. الطلاق السني، الطلاق البدعي. On ɗon janngaaka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب في أحكام الطلاق. Muallif o fiɓi ngal dambugal ɗo, o wi'i ngal dambugal fii ñaawooje cergal. Ñaawooje yowondirɗe e cergal, maanaa si tawii gorko accitii sonnaajo muuɗum, ngol accitugol ɗon, ko honno accitirta, ko ñaawooje honɗum kadi yowitii e muuɗum. الطلاق في اللغة التخلية أو التسريح، أي التخلي. Telen ka haala Arab, si innaama at-talaaqu, ɓay ngol konngol no gollitirte no addi Lislaam. Haray ko honɗum woni ko faandaa? At-talaaqu, haray ko faandaa ko at-takhliyatu, ko accutugol. Khalla, ko jogagol huunde haa gayna, sortondira e mayre. Yuqaalu, no wi'ee, taluqati naaqatu, ngelooba mban accitaama, ida sarrahat, aw ida surrihat haythu sha'at. Si tawii ngelooba mban tertaama, yo mba yahu kala ka mba faalaa, no wi'ee, taluqati naaqatu. Maanaa, si huunde no haɓɓii, firtaama ɓoggol ngol, accitaama, tawi huunde yahay ka faalaa wo, goɗɗo kumandaaki. Ɓe inna khulliya, takhliya. Ko ɗo kasalamokoojo, accitugol kasalamokoojo ko wi'etee khulliya sabiluhu aw surriha. Yani, o accitaama fes, jooni o yahu ka o faalaa wo. Maanaa, ko wi'etee dewgal, ɓay ko kumal. Innama kumal, hara debbo on humaama. O humaama ɓoggol maanaa, maanaa o humike hannde kadi si o yahay ko, "Miɗo faalaa yaade nokku kaari, on newni?" O'o, tawa o yahata. Konti himo huma, himo jeya, naa ka o faalaa wo o yahata, wonaa ka o faalaa wo o watta, naa ka o faalaa wo o waalata. Konti ko o humaaɗo, si ngol ɓoggol ɗo non firtaama, yani maanaa o accitaama, o tertaama jooni, o woni libre, o wayntaa goɗɗo so yaha, o ñallay ka o faalaa, o waalay ka o faalaa. Ɗo wi'etee talaq ka telen banngal haala Arab. Wa ma'nahu shar'an, ma'ana non ko wiyetee cergal kon ka sharia, hallu qaydi nikahi aw ba'dihi, ko firtugol kaɓɓol dewgal ngol fow, ma firta yoga e maggol. Firtugol kaɓɓol dewgal ngal fow ko cergal tati, ma seerugol mo tawa yiidaali e makko e ndaɗɗudi gootal. Firtugol yoga e muɗum ko accitugol mo accitande aranere, hara ko gootal, tawa ɓe yiidi e ndaɗɗudi, ma accitande ɗimmere nden. Ko waɗi wi'a ko yoga, fanni himo e edda on ko o konti ɓeyngu. O jonete dépense, o ñawndete, o holtinte, piiji ɗin fow. Si goɗɗo e maɓɓe maayi, o yaronay. Anndi firtaaki fow. Ko yoga e muɗum firti. Wa amma hukmuhu, amma ñaawoore cergal ngal, fa huwa yakhtalifu bi ikhtilafi turuqi wal ahwali. Ñaawoore accitugol ɓeyngu muɗum no luutondiri wano bi ikhtilafi dhurufi kan, afwan, laysa turuq, adh-dhuruf. E ɓeru luutondirgol fewndooji ɗin, wal ahwali e alhaaliiji ɗin. Zarf e haal fof ko situation. Situation on no luutondira. Situation an ka dewgal min e situation ma an no serti. Bi maana luutondiral wonaygal hakkunde gorko e ɓeyngu mum on no serta hakkunde oɗo e oɗa. Angal faamondirgol oɗo e ɓeyngu mum, e angal faamondirgol oɗa e ɓeyngu mum, e angal faamondiral oto e ɓeyngu mum, no waawi hara fof no serti. Ko ɗum waɗi en jonnata tun ñaawoore wootere. Situation ji goo aray, tawa accitugol ko farilla. Obligatoire be o accita. Situation ji goo aray, tawa accitugol ngol no harmi. Situation ji goo aray, tawa accitugol ngol no dagii, so faala yo waɗu. No fota, o waɗugol e o accugol. Situation ji goo aray, tawa accitugol ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude. Situation ji goo aray, tawa no yiɗaa hana o accitaali. Ko situation ji no sertiri wo, ko non ñaawoore nden ƴettirta. Wano wirɗen non ka dewgal, en wiino dewgal ngal, njombooɓe ɓen e njombeteeɓe ɓen alhaaliiji mum no serta. No ara tawa oɗo no waɗɗii mo be o njomba. Tawa oɗa no harmi e makko yo njombu. Tawa oɗa no yiɗaa yo njombu. Oɗa no añaa yo njombu. Oɗo no dagii yo njombu, so faalaa o njombay, so añi o accat no fota ter. En janngiino ɗum ka. Cergal ngal kadi ko non wayi. O wi taratan wonde yakunu mubahan, accitugol ngol no wona hara no dagii. Wa taratan yakunu makruhan, wonde haray hino añaa. Wa taratan yakunu mustahabban, wonde hara no yiɗaa. Wa taratan yakunu wajiban, wonde haray hino waɗɗii. Wa taratan yakunu haraman, wonde haray no harmi. Fa ya'ti alayhi al ahkamu al khamsatu, aray e cergal ngal ñaawooje ɗen jowi. E wi ñaawooje ɗen jowi ko harmugol ngol, e añegol, waɗɗagol, e yiɗegol, e dagagol. Ɗum woni ñaawooje joyi, ɓe ni al ahkamul khamsatu. Ɗe fof hiɗe cippoo e cergal, wano ɗe cipporta noon e resugol ngol noon. O wi, fa yakunu mubahan, accitugol sonnaajo mum no wona hano dagii, sinamo mubah no dagii, waɗugol e accitugol no fota. Ida htaja ilayhi zawju, si tawi gorko on hatonjini e accitugol ɓeyngu mum, li su'i khuluqil mar'ati, sabu bongol jikku sonnaajo on, wa tadarruri biha, e lorrorgol, e gorko on lorrorgol wondugol e ɓeyngu mum. Ma adami husulil gharadi min azziwaji, e wondude e waasugol heɓugol faandaare nden e njombere nden, ma al baqa'i alayhi, wondude e heddagol ka njombere ɗon. Tawa gorko on hatonjini e accitugol ɓeyngu mum. Fii honɗum? Jikku on moƴƴa, himo lorri ko wondi e sonnaajo on kon, ko ɗaɓɓaa kon tigi, tigi, tigi fii njombere, si ɓe luttidii ɗon, heɓataako. Si alhaali on, situation o wayini, haray daganike mo ka o accita. Wa yukrahu talaqu idha kana li ghayri hajatin. No aña non accitugol sonnaajo si tawi haaju yana, haaju ala e muɗum, haaju on nodda yo accitu sonnaajo on. Bi an kanat halu zawjayni mustaqimatan. Wa si tawi woni joni alhaali resondirɓen ɗiɗo no feewi. Alhaali hay hunde e luutunde ala, yeddunde ala, iɓe nanondiri, iɓe faamondiri. Wa inda ba'di al-a'immati yahrumu fi hadhihi al-hal. Yoga e joomiraaɓe gannde ɓen kamɓe ka maɓɓe e o alhaali ɗo hare no harmi accitugol. Warrajihu annahu mubahun ma al-karahati. Ko jiccini kon, ko wonde accitugol sonnaajo on e o alhaali ɗo no dagi, kon non no aña. Li hadith, sabu hadith o ɗo mo sella, abghadul halali ila Allahi talaqu, ko dagi kon fof ko Allah ɓuri tikkande ko cergal. Ko dagi kon fof ko Allah ɓuri tikkande ko dewgal. Hali Allah no tikkana hunde daginde? Hombo daginta? O dagina ha gane o tikkana. Hadith o ɗo wona o selluɗo. Mo haala boyno jokki mo, ko selli kon ko mursal. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majata wa rijalu thiqat. O wi ko Abu Dawud, Ibn Majah fillimo worɓen ko hoolaaɓe. Fi en wi'ino wi'ugol karamokojo annduɗo hadis wi'ugol hadis o ñaawa wonde worɓen ko hoolaaɓe, tindina wonde hadis o no selli. Sabu na o ɗo ko worɓen no hoola kono ko mursal. Bi maana ko taabi'iijo wi'i nelaaɗo maaki ɗum. Hakkunde taabi'iijo e nelaaɗo goɗɗo lombi ɗon, sahaabaajo lombi ɗon. Si tawi no yen felliti wonde ko sahaabaajo on woni ko wowlaaka, haray no selli, jahaltu sahaba la tadur. Angal anndugo sahaabaaɓe ɓen ko kaarijo, si tabiti wonde ko sahaabaajo o ƴetti e juuɗe muɗum, na ella. Kono ko fii honɗum wasi mursal gollitirtaake, fayda sina marasiluuji woɓɓe goo, wano Saïd Hasan. Ko tawde no waawi tawa o taabi'iijo wona, na juuɗe sahaabaajo o janngi ɗum, na juuɗe sahaabaajo o ƴetti hadis on, ko juuɗe taabi'iijo goɗɗo goo. Si taabi'iijo no ƴetta juuɗe sahaabaajo, no ƴetta kadi juuɗe taabi'iijo goo. Si tawi noon ko juuɗe taabi'iijo goo o ƴetti, on taabi'iijo no ƴetto e juuɗe sahaabaajo goo, haray ɓay o wowlaali ko e taabi'iijo kaarijo o ƴetti e juuɗe muɗum, on ɗon no fota e vérifiyeede. Ko sahaabaaɓe woni vérifiyetaake few. Ko tawde no gasa, ɓay ari no gasa, no gasa, ko ɗum waɗi ɓe ƴettataake. Sina woɓɓe maɓɓe no annda, kibaru tabi'ina no annda, wano Al-Hasan al-Basri, woɓɓe Sa'id al-Musayyib, ɓeeɗo ɓe jaɓata ƴettude sina e juuɗe sahaabaajo. Sey ɓe ko ka wongo yirde génération kamɓe ko génération sahaba ɓen. Tun Allah arsikaali ɓe kamɓe yigol Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wuurida e makko. Ɓe jaɓata ɓe nayi, an, a taabi'iijo, mi taabi'iijo, on. A ƴetta juuɗe an, kono mi ƴetta juuɗe ma. So ɓen ko ɓen kummaluɓe taabi'ine. Kamɓe ko karam ko maɓɓe ko sahaba ɓen. So tawi anndaama ko an non haray, mursala no waawi gollitireede. Almi o hadis ɗo, haala ɗuɗo kana jokki mo. Himo, woɓɓe no waɗi deftere fii makko kanko tun, o hadis ɗo tun. Fasammahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadith halalan. Nelaaɗo inni ngal cergal ɗo e o hadis ɗo, wonde himo no dagi. Ma kawnihi mabghudan inda Allahi, wondude e tawde ɗum no tikkana ka Allah. Fadalla ala karahatihi, tindini e añegol ngal cergal ɗo fi tilkal haali o alhaali ɗo, ma ibahati wonde e dagagol muɗum, ɓay o Nelaaɗo maaki ko halal, no dagi. Wajhu karahatihi, yeeso añegol ngal cergal ɗo, anna fihi izalatan linnikahi almustamili ala almasalihi almatlubati shar'an. Sabu no e ngal cergal ɗo ittangol dewgal ngal, ittugol dewgal. Ngal dewgal ngal tawata no moftuno nafooreeji buy ɗaɓɓaaɗi ka sharia. Nafooreeji ɗaɓɓaaɗi ka sharia ɗin honɗi wonno e ngal dewgal? Gooto e maɓɓe kala, kamɓe jombindirɓe ɓen ɗiɗo, hari mo bee no wonani oya hoggo, fii wota o yanoye ko harmi. Mo bee no huntude haaju muɗum e oya. Sharia on no ɗaɓɓi ɗum ko nafoore non. Gorko on no fawti sonnaajo on, fii wota o yahu o wona weeya weeya e ɗaɓɓugol jawdi no ɗaɓɓiri woo, ɗaɓɓira nguure no ɗaɓɓiri woo. Ko ko ɗaɓɓa, sonnaajo on no kurkanaade moodi muɗum, no dankaade suudu ndun, iɓe wallondirde, ko ko ɗaɓɓaa ka sharia. No gasa ɓiɓɓe no heɓoto, ɗum kadi ko ko ɗaɓɓaa ka sharia. Ko ɗaɓɓaa ka sharia. Idan nafooreeji buy no ɗon. Si ɗum taƴaama, ittaama nde wootere, e hoore fayda alaa ko noddi, ko lanndi yo ɗum waɗu, haray no añaa ka. Naam. Wa yustahabbu talaqu fi hali alhajati ilay. Cergal no yiɗaa e alhaali tawata haaju no noddi, way sonnaajo on heɓay lorra, haray ɗon ɓe sertugol no yiɗaa. Kama fi hali shigagi baynaha wa bayna zawji. Wa si tawi yeddondiral, woɗnde shigag, ko ikhtilaf, ko luutondiral, ko anngal pottal. Wa si tawi anngal pottal, luutondiral, yeddondiral, anngal faamondiral no hakkunde makko kanko sonnaajo on e moodibbo on. Wa fi haali karahatiha lahu, e alhaali sonnaajo on añugol moodibbo on. Fa inna fi baga'i nikahi, tabiti wonde no e heddagol dewgal, ma hadhihi alhaal, e o alhaali jantaaɗo ɗo, no e muɗum dararan lorra ala zawjati e sonnaajo on. Si tawi sonnaajo on no añi moodi muɗum, yo ɓe luttudu ɗon e hoore ngu ngayngu ɗon, en anndi haray lorra no woodi ɗon. Si tawi yeddondiral e anngal faamondiral no woodi, wikku wakku no woodi hakkunde maɓɓe, ɓay ko kanko sonnaajo on ɓuri lo'ude, ɓe heddogol ɗon haray lorra no woodi e ɗum. Ɗon non, wan nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam yaqul, "La darara wa la dirara." Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maakude, lorrugol alaa, jaɓugol lorregol alaa, la darara wa la dirara. Woɓɓe ini la darara, lorra alaa ka fuɗɗoode, sincugol lorra dagaaki. Wa la dirara, kontingol lorra, hay si lorra alaano ka fuɗɗoode, kono yahoyi haa lorra heɓike e muɗum, kono wi'e jooni a waccen ɗon tun. Dagaaki. Woɓɓe inɗo la darara, lorra alaa, sellataa ka lorra goɗɗo. Wala dirara, sellataa kadi ka acca goɗɗo lorre, ya waawi ittugol acca ɗon, lorra kan e hoore ma. Ɗum ɗo fof no naati ka dewgal ɗo. Si tawi woni sonnaajo on añi moodi mum, si ɓe wondi ɗon, gorko no anndi sonnaajo on yiɗaa mo. Si tawi sonnaajo on yiɗaa moodi muɗum, o waɗata ko welata mo kon sowno wo sowno. So o waɗi wonde kono, wonde o waɗay ko mettata mo kon. Si tawi sonnaajo on waɗi ko mettata moodi mum, moodi makko waɗay réaction. Imma yenna, ma piya, ma ɗala, ma ɗuuro, ma fera, ma waɗa, ma yayna, ma waɗa sifa ɗum ɗon. Lorra ari. Idan ɓe heddagol ɗon, e on ala situation ɗon, wi'e muññe tun, muññe moodi, an kadi ko ɓay ko on musidal, ko on siɓɓe, ko denɗan ma, ko remme ma, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo ma, ko ɓiɗɗo baa ma mawɗo. Lorra no woodi. Ɗon haray ko ittugol lorra kan, ad-dararu yuzal, lorra ko yo itte. Wa yajibu at-talaqu ala zawji, no waɗɗi gorko on accutugol, idha kanat zawjatu ghayra mustaqimatin fi diniha. Si tawi sonnaajo on woni, tawa o feewa ka diina makko, o foccaaki ka diina makko, o feewa, o alaa diina. Waɗɗike gorko on accutugol mo. Kama idha kanat tatruku salata, wa si tawi jooni hara woni sonnaajo on accay julde o juulata, aw tuakhiruha an waqtiha, ma o accay julde nden o nenna nde haa waqtu mayre on feƴƴa si o juuloya. Juulira fii moodi makko on ɗum ɓay feere alaa. Wa lam yastati taqwimaha, tawa o waawaali kadi foccugol sonnaajo on, fewnugol mo, foccugol ɗo na piigol dey. Ko ɓoosugol mo haa o feewa yetti. O waawaali fewnugol mo. O waawaali waajaade mo haa o watta tabutugol ka julde. O juula e fewndu waqtu. Aw kanat ghayra nazihatin, ma hara o wonaali laaɓuɗo, fi irdiha, ka teddungal makko. Mana o wona laaɓuɗo ka teddungal makko, o rentaake e worɓe janamɓe. Imma o yahay, o yahana e worɓe janamɓe direct ka ɓanndu, ma hara ka téléphone ji, ma ka imo, ma ka WhatsApp, ka Facebook, ka photo ji, ka ɗum ɗo e ɗum ɗo, mana o laaɓa, o teddina e hoore makko, teddungal makko ngal, hakkunde makko e worɓe janamɓe. Ɗo kadi si wayino, tawi ko fijoowo, ko aagoowo, ko haylotooɗo, no wiireten non enen, haray waɗɗike moodi makko yo accutu. Fi on ɗum, ɓaawo goɗɗo goo, mi sikkano hadis o no selli koy. Goɗɗo goo ari ɗon wi, "Nelaaɗo, min sonnaajo an o yiltata junngo faalaaɗo meemude. Inna zawjati la taruddu yada lamisin." Qala, "Talliqha." Qala, "Inni uhibbuha." Qala, "Amsikha." O wi, Nelaaɗo, o wi kanko ɓeyngu makko yiltata junngo faalaaɗo. O anndaa wi'gol o woye. Ko an anndi. Ko an anndi de. Ko woni o ko an anndi. Ɗaɗo ko attori mum, accutu mo. Accutu mo. Ɗum na ɓeyngu non. Ɓeyngu mo tawata faalaaɗo o heɓay. Yiɗo o no faala, faalaaɗo o heɓay. Moƴƴa, accutu mo. Si ko fewndo ɗo innen taw addani ɗon sida, taw addani ñabbeeli, taw wurtu bandi e maaɗa, taw waɗu ɗon. Accutu mo. Ko ɗum o fuɗɗori. O ayni miɗo mo wela mi non. A jogito. A jogito. O wi, aw, fa yajibu alayhi talaquha fi tilka alhal ala asahhi alqawlayni. Haray no waɗɗi accutugol mo e o alhaali ɗo, ko ɗum ɓuri sellude konngol ɗiɗi ko karamokooɓe ɓen wowli. No waawi wattideede e ɗum ɗon si tawi o ɓornataa ko conci timmuɗi, ko koolan, bodi, accitirgol ni ɓanndu muɗum, hay wonde taarata, man tiggawel ngel ko tiggawel point mort, no hakkunde ɗo e ɗa, si wonde na, si yimo hersata bugo, artira ko nga, ga an fof yaltita. Si ɓe hucci naɓa ko nga, ga yaltita. Tigga on no waɗi ni yahara. Tawa conci ɗin ɗi kelɗa few, o rentaaki. Yahay fayda ñallay ka faala, walay ka faala. Ɗo kadi no naatore nder ɗo, haray yo gorko on accutu. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyata rahimahullah, o karama ko joɗo o maaki, "Idha kanat tazni," si tawi sonnaajo on waɗay zina, o aagay, o hayloto, o jeenay, "lam yakun lahu," laatanaaki kanko gorko on, "an yumsika," haa nde o jogitotoo mo ɗon, "ala tilka alhaali," on alhaali ɗum. Wa illa, si naa ɗum, so joggike mo e alhaali ɗon, kana dayusan, haray o woni honɗum? Dayus ko mo hira, hakkitande mum ala. Addoowo worɓe jananɓe, adda ɓeyngu mum, joɗɗina mo, présenta, awa ko madan on ni. Tawa noon madan on ɓornaaki conci kelɗuɗi. Piiji ɗin fof fayda, ko gorko faalteeke e debbo kon fof fayda no yaasi. Awa ko madan on ni. Ko monsieur kaari, monsieur Sow, ko menen woni gollude société gooto, ko menen hawri bureau gooto. Jaaraama, bonjour, ça va? Na alaa toon? Wonde o yaha, monsieur kaari si aroyi ɗon tawi monsieur kaari alaa toon. Tawa madan kaari ndaarino monsieur kaari, tawi monsieur kaari no ɓuri monsieur mo muɗum o. Hein? Ɓuri mo ŋari, ɓuri mo darnde, ɓuri mo, ɓe leppitondiri ɗon haa o aroya tun, monsieur kaari, ɓe alaa, har mo anndi ko alaa ɗon. O aroya, faamina ko ndaarugo, hiwragol mo. Mo anndi o yahiino. Na, bisimilla, wone ga, wone ka salon ɗon, wone ɗon, wone, mi addan on ko, mi addan on ɗon ɗuma. Te, mi addan on ɗon jus, mi addan on ɗon ɗon ɗon. Ara ɓe jooɗo ɓe yewta, kamɓe ɗo tun e seytaane. Seytaane ara ɗon huma dewgal hakkunde maɓɓe. Hay haa tawa wonde battene, ene, o weldiɗo ma, o no ara ɗo ko sukki dey. Ɗon faamondiri, e on meɗen hoolondira, he a watta ila nani. Gaso ñentoyke o aroya o tawa Monsieur Sow en e madame makko ka ɓe hewtoyto nda woɗɗike. Kanko waɗi, ñillaw. Dayasa. Neɗɗo addayus la yadkhulul janna. Mo hiranaali ɓeynguure muɗum, o naatata aljanna. Tawi ɓeynguure ma accitay yo worɓe fijir, faarondira, waɗa ko faala o, mo be noon, wano anndirɗen noon enen alhaali e social on no uddita haa baafere no ɓaaroyi. Na ko haani. Duwa waɗeede keerol. Hay si ko neene gooto ma, hakkunde neene gooto ma e ɓeynguure mum nden, ɓeynguure ma nden e ɓeynguure makko nden, kadi yo taw keerol no woodi. Taw ta ara, a senndita ko hombo woni moodi oya. Allahul mustaan. Wa kadha idha kana zawju ghayra mustaqimin fi dinihi. Ɗo na sonnaajo on tun, ɗo jooni ko sonnaajo on si tawi feewa ka diina muɗum yo gorko on accu tun. Aha, si tawi ko gorko on no woni feewa ka diina mum, tabintinna julde nden. No gasa yaray, hara na ko yaye, ko na fanta. Ndiyan yette ɓe a ɓen tigi. Ha? Ma dorogoto. Ma rentaaki hakkitande mum alaa e diina few. Ɗo haray wajaba ala zawjati talabu talaqi minhu, haray waɗɗanike sonnaajo on ɗaɓɓirgol o gorko ɗo cergal. Aw mufaraqatuhu bi khul'in wa fidyatin, ma o ɓoorondira e makko, o serta e makko, o sertida e makko ɓoorondiral ma sottitagol. Wala tabqa ma'ahu wa huwa mudayyi'un li dinihi. Wota debbo on heddudu e o gorko e hoore gorko on no yeebi diina muɗum. Ko waɗi so heddike ɗon on no yeebi diina mum, no gasa kanko debbo on tigi o yeebora diina makko kan ɗon. So a yii haannooɗo ma waajagol fewne tawi hakkitande mum e alaa e diina. No waawi aggol konngal e hoore konngal, ndaara ɗon vidéo. Noddine ka juulirde haa juule, haa waktu yalta few, hakkitande mum alaa. Wono worɓe goo, Allah no jarribori sonnaaɓe goo, worɓe wowɓe non. Debbo goo noddimi, o lanndimi, o inni moodi makko ko nde wonde o juula, nde o faala o kadi. Na wi'ugo, o wi wonde subaka on ko 8 heures, 9 heures o juulata subaka. O findinay mo ko fewndo ka subaka on ko juulateeɗo on, "Hey, tetla nani. Hey, tetla miɗo ŋoŋi, mi tetla nani. Ta filo ɗo nani. Donkanuma kos." Ni o wita, o wiya, "Donkanuma kos." Menen ɗum ko hoyre ka amen. Kono nokkeeli goo na hoyre. Da ka ɗon ɗon, almuhimmu, na fii ɗum ɗon wonde nge wolde, kono o hakkitaaka. Juulata fewndo ka, o witti ka juulirde kan tippugol ton ɗon alaa, ɗum ɗon ko woɗa. Yarata ton few, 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 few. Soɓe sama kala. Jarrabuye. O wi o yahay, o wonay 1 heure du matin. O yaha e chambre goo ma ka balcon ma ka salon. O jooɗo, o nodda rewɓe, o yewta e maɓɓe ɗon leere, leere ɗiɗi. Debbo o naata yalta fiifo ƴulɓe, fiifo kembu, fiifo ko fiifi o, kon ta ala, wala ron, o jaɓata. O sifa o ɗo, debbo on no haani tottagol hoore mum iwa e juuɗe o ɗo few. Wa kadha yajibu ala zawji talaqu idha ala min zawjatihi. Ko noon kadi no waɗɗii gorko o, maanaa ko alhaaliiji honɗi tawata cergal no waɗɗii. En wii si tawii debbo on feewaaka diina mum, maa reenaaki e worɓe jananɓe e zina, ɗo gorko on no waɗɗii mo yo accutu. Si tawii ko gorko on wa'i noon, no waɗɗii debbo yo torto hoore makko. Alhaali ɗimmo on, si tawii gorko woondi woɗagol ɓeyngu muɗum wonde ɓe yiɗataa e ndaɗɗudi, ala, wa kadhalika yajibu ala zawji talaqu, no waɗɗii gorko on accutugol, seerugo iza ala, si o woondi, min zawjati, e sonnaajo makko. Al ila'u, e njanngo e ñaawore nde nga, ila'u huwa an yahlifa rajulu an la yata'a zawjatahu. Imma an yuhaddid al mudda aw la yuhaddid. Kono gorko wondata wonde o yitta e sonnaajo makko nge ndaɗɗudi. Imma o wonda, ma o woɗo tun o inna ɗum ɗon lanni, haɓɓu mi haɓɓi. Bi an halafa, wonde o wondata, ala tarki wat'iha, accugol yiidugol e makko e ndaɗɗudi. Wa madat alayhi arba'atu ashhurin, feƴƴi e makko non gila o wondi lebbi nayi. Wa aba an yata'aha, ɗin lebbi nayi timma, inne he o ɗaɓɓira, sonnaajo ɗaɓɓira mo noon yo ɓeydu e ndaɗɗudi o inna o. Haa jooni. Ɗo, wa aba an yata'aha wa yukaffira an yaminihi, o salo yiidugol e makko, waɗa kafara wonore makko nden. Bal accu istamarra, o kontini, o jokkondiri, o duumike alal imtina e haɗitagol, an watiha ga yiidugol e makko, fa innahu hina ijin, kanko dey, fa innahu hina yajibu alayhi talaqu, haray waɗɗike mo accitugol sonnaajo on. Wa yujbaru alayhi, o doolete noon e hoore ɗum. So o wi kadi o accitata, o yiidata e debbo ngi ndaɗɗudi. Ɗon wiyete ko fenaande ma noon. A fenay. No woodi noon waɗooɓe ɗum, worɓe duglaaɓe no woodi. Hee, Allahu akbar. Wallahi, ɓe jarribora worɓe ɓe alaa jikku few moƴƴo. Goɗɗo yaha fewta ɓeyngu mum inna ko min woni baaba ma. Ko a fattujo, min ko min woni baaba ma gol. Mi sonnaajo on ƴanti, haray ko gootel e piiji ɗiɗi goɗɗo gorko on watta, tammum alaa. O nooto sonnaajo on e ko noddi makko, o yiida e makko e ndaɗɗude hunta haaju makko, ɓay o heɓirta nokku ko ka dagori, sina e juuɗe makko. Si tawi o wakkilaaki ɗum kadi ko yo accutu. So o wi o accitata, o yiidata e makko, ko yo doole, yo laamu ngun yo ƴettu mo naɓa ka kaso, soka mo. Si tawi o sokaama kadi, hay ɗum kadi o hulaali ma, o hulɓinaama, o hulaali, haray yo qaadi on ñaawoowo on yo wi, "Awa, mi lontike ma jooni, min mi accitii mo." Mi sella. "Mi lontike ma jooni, mi woni place ma debbo, a accitaama, a alaa dewgal, a ndegata hakkunde ma e kaariijo." O jooɗo o edda, si edda on timmi, o okkitire. Sabu honɗum? Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah to ɗon ka o wii ɗon, "Lilladhina yuluna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Wa in azamu at-talaqa fa inna Allaha sami'un alim." Ɓe wondooɓe, lilladhina yuluna, ala yuli, ila an, ko wondugol. Ay yahlifuna. Hiɓe wonda min nisa'in, immorde e sonnaaɓe maɓɓen, ɓe wonda wonde ɓe yottaako sonnaaɓe maɓɓen e ndaɗɗudi. No woodani ɓe tarabbusu habbagol arba'ati ashhurin, lebbi nayi. Yo ɓe habbo, ma yo ɓe habbe. Lebbi nayi, ɓe jogii dumunne lebbi nayi ko ɓe muññana. Fa in fa'u, si ɓe yiltitike, fay'u huwa ruju'u ila zawjati wa wat'iha. Wa ruju'u ila zawjati wa wat'uha. Ko yiltagol e sonnaajo on, yiida mo, yiida e makko e ndaɗɗudi, e danki. Fe, ɓe ruttike, fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah ko yurmeteeɗo, yaafotooɗo, ko ƴetti haqqe makko on ɗon e nden ɗon balɗe, ma e ɗin ɗon lebbi, Allah yaafoto. Wa in azamu talaqa, si ɓe felliti noon accitugol ngol, si ɓe lebbi nayi ɗin timmi, ɓe fayin ɓe yiltitaaki, ɗo hara ko ɓe faala ko accitugol dey. Fa inna Allaha, tabitonde Allah, samiun ko nano, alimun ko ganndo. Ɗo hara si lebbi nayi ɗin timmi, sonnaajo on tortike haqqe mum on, haray accitugol ngol waɗɗike. Imma gorko on accita, ma o accitane. Ɗo woni cergal waɗɗingal ngal, ɗi alhaaliji ɗo. Wa yahrumu talaqu, cergal no harmi ala zawji e hoore gorko, fi haali haydi azawjati, e fewndo alhaali tawa sonnaajo on o alaa e juulude. Himo fiili wa nifasiha ma e ƴiiƴam makko jibingol, ɓesungu makko no tuglooɓe wiyata noon, ɓe wiya ɓesungo, ƴiiƴam ɓesungo. Non ƴiiƴam jibingol. Si sonnaajo noon de ƴiiƴam fiilayeeru, ma ƴiiƴam jibingol no harmi e gorko on accutugol mo fewndo ɗon. Wa fi tuhrin wati'aha fihi wa lam yatabayyan hamluha. Ko noon kadi e konngol ɓurngol sellude e konnguɗi karamokooɓe ɓen, kanko ɗo konngol gooto o addi, kono konngol ngol hingol ko konngu ɗiɗi woni toon. No harmi e gorko on kadi accutugol sonnaajo mum on e nder laaɓal ngal tawata ɓe yiidi e ndaɗɗudi e nder ngal laaɓal ɗon. Feeñaali wonde ko o sowiiɗo. Ɗo haray dagaaki ka o accita mo fewndo ɗon. Sonnaajo on fiilike laaɓi, o laaɓi tun kanko e gorko on ɓe yiidi e ndaɗɗudi. Ɗo e anndagol wonde o ƴetti reedu, e ngal laaɓal ɗon dagaaki ka gorko on accita mo. Si tawi noon ɓe yiidi ko gayni e fiilagol tun ɓe yiidi, o ƴetti reedu. Woni ɗon haa takko, yani annda ɓa jooni e ko on no waawi anndinde. Takko ka o yi'oyta ƴiiƴan ɗon, o waɗi mo ko metti. Ɓoyna mi anndi ko a reedujo, kono mi accitiima. No sella, reedujo no accitee. Kono noon ɓe yiidi e laaɓal ngal. Anndaaki taw o ƴetti ɗo reedu ma o ƴetta reedu accitugol mo ɗon, no woɓɓe no inni no harmi, wano o addi ɗo nin kanko. Kono ko ɓuri sellude kon ko wonde no aña harma. Wa kadha idha tallaqaha thalathan. Wa kadha idha tallaqaha thalathan. Ko noon no jeyaa e ko harmi kon, e accitugol mo ɗo e konngol goo, accitugol mo tati konngol gootol, ma e jonnde wootere, mi accitiima go'o, mi accitiima ɗiɗi, mi accitiima tati. Ma wi'a, mi accitiima tati. Mi accitiima laabi tati. Konngol gootol laabi tati. Ma tati. Tati on ko ka konngol woni na accitande e accitande e accitande. Ɗo, ɗum ɗo na accitande sunna, ko accitande bida. Ɓaawo noon ko accitande bida, ko jelu linte limete, o wi o accitiimo tati. Ko tati limete, kaa ko gootal. Yeddondiral moolanaangal ngal tawata welaa fii taƴugol ko honɗum woni goonga e mum. Naam, ɗum ɗo fof ko e accitalle harmuɗe ɗen. O wi, "Wa ya'ti bayanu hadha, inchallah." O wi o adda noon laɓɓingol ɗum ɗon yeeso, si Allah hoddiri. Wa dalilu mashru'iyati talaqi, dalil lawɗinegol, newnegol, shar'inegol cergal, alkitabu wa sunnatu wal ijma'u. Ko deftere Allah nden tindinta holde ɗum no dagi, e sunna Allah sallallahu alaihi wasallam no tindini ɗum, fottangol karamoko ɓen fow kadi no tindini ɗum. Kal Islam, ma no ɓe waɗiri noon, ka diina na ɗum wonno toon. Ɓe watti toon goɗɗum, ɓe ukki toon ko wonde nayo ko séparation de corps, kono ko fiɓa ko firtata ko pooma. Qala ta'ala, Allah towɗo ngo wi, ko hollata wonde haray dewgal no selli, ani afan cergal no selli, o wi, "At-talaqu marratani," cergal ko laawi ɗiɗi. Wa qala ta'ala, o wi kadi fayin kanko Allah towɗo on, "Ya ayyuha," haray ko yon accutu on tigi ka edda mum, ko accutugol mo tawa himo laaɓi, tawa ɓe yiidaali e ngal laaɓal ɗon, o accita mo accitande wootere, hara o jokkintinnaali mo kadi accitande goo ɗo e edda on timmude. O maaki ko ɗum ɗo woni edda mo Allah yamiri yo rewɓe ɓen seere e muɗum. No ari noon e hadis mo Abdullah ibn Umar filli, wonde Abdullah ibn Umar o accitino ɓeyngu makko, tawi ɓeyngu makko no wonde ƴiiƴam fiilayeeru. Ɓaawo Nelaaɗo anndi ɗum, Nelaaɗo noddi ben makko Umar, o wi, "Umar, yamir mo yo artir sonnaajo on, o wonda e makko haa o laaɓa e ɗan ƴiiƴam ɗon. So o laaɓi, o wona kadi haa o yiya ƴiiƴam goo. O laaɓitoya. Si o laaɓitoyi ɗon, si mo faala yo jogito, si mo faala yo accutu, ko ngal cergal ɗon, ko on edda ɗon Allah yamiri yo sonna ɓen accite." O wi, "Wa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, innama at-talaqu liman akhadha bis-saqi." Anndu ko jogii cergal ngal ko seerata wo, ko on ƴettoowo belirdu ndun on, bi maana jogiiɗo sonnaajo on. Dakumitotooɗo e sonnaajo on, ko oo ɗoo woni ko accitata kadi. Maana, aymata ko to yaha wi'a sonnaajo goɗɗo a accitii mo. Bal hay si ko ɓiɗɗo maaɗa, a waawataa mo accitande. Ko waawata accitande goɗɗo ko ɗiɗo. Alhakamaani. Si wonii gorko e ɓeyngu muɗum yeddudal luural waɗi haa ko haani kon, hara naa enen bolon musidal sifa musidalji men ɗin. Ko haani kon ko yo musidal gorko on, yo ɓe immin goɗɗo, ɓe ndaara goɗɗo kelɗuɗo, faamuɗo. Musidal sonnaajo on kadi ndaara goɗɗo goo faamuɗo, ɓe wi'a, "Onon ɗiɗo seenee ndaara non en o situation ɗoo. Men halfinii on ɗum ɗoo, ko fottanɗon woo waɗon ɗum." Si ɓee ɗoo yahii ɓe fottani ɓe inni, "Hey, hakkunde ɓee ɗoo moƴƴataa fesi. Seeren ɓe no jooni amen, men senndindirii ɓe nani. Men yewtu amen to gasa men senndindirii ɓe. Ɗoo goɗɗo seeranii goɗɗo." Maa no wi'uɗen non naane, lanɗo on ñaawoowo on ka justice, juge jo on, no o debbo ɗoo, mi seeri debbo on. Kono si naa ɗum, lasili on ko gorko moodibbo on, jogiiɗo dewgal ngal on, dakmitorɗo e sonnaajo on, kon kanko accitata. Naa goɗɗo ko accintinta mo few. Rawahu Ibnu Majata wa Daraqutni wa li ghayrihi min ahadith. E sabu hadisaaji goɗɗi goo, ɗi no holla wonde i accitugol ngol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam newni gorko yo accitu. Ghayru wahidi min ahli ilm. Fillike pottaangol karamokooɓe ɓen wonde no newnaa cergal ngal hakkunde gorko e ɓeyngu mum. Karamokooɓe buy, ɗum wonaa joomiraawo ganndal gooto wi'i ɗum no fottana. Ibnu Abdul Barri no waɗi naqlu ijma. Imaamu Nawawi, e oɗo honno, Imaamul Kasani, Ibnu Hubayra, e karamokooɓe ɗuuɗuɓe, Ibnul Munzir e oya on no, Ibnu Qudama e hoore muɗum ka Al-Mughni, ɓee ɗoo fof no wi'i, karamokooɓe Lislaam ɓen fof no fottani wonde Lislaamu on no newni yo gorko accutu ɓeyngu muɗum si tawii haaju yanii. Wal hikmatu fihi zahiratun. O wi nafoore wonde e ɗum nden no feeñi. Nafoore wonde e accitugol ɓeyngu muɗum si tawii faamondiraaka. Nden nafoore ɗon naa haa waɗee lunette yurne maa waɗee microscope si yi'oyee. Ɗum no yaltiti no feeñi. Wa huwa, ɗum ɗoo, min mahasini hadha diini, ɗum ɗoo no jeyaa e ŋariiji e ko labini, ko moƴƴini ka diina ɗoo, al islami al azimi, diina al islamu mawɗo on. Fa inna fihi hallan lil mushkilati, sabu nano e ngol sertigal ɗon, no ɗon heɓugol solution fii o jilɓaye, yani firtugol o jilɓaye. Azawjiya, wonɗo e resondiral ngal. Inda al hajati ilayhi, si tawi haaju yani e muɗum. Si tawi ngaɗiri to, ngaɗiri to. Tawi naa ka debbo on feewiri, wonaa ka gorko on feewiri. Marsaali few. Ene ɓe accagol ɗon, ɓe sa'o, ɓe sa'indira ɗon. Mo bee waɗa oya ko faalaa o. E metteɗe. Ɓe wuura ngurndan yiite jahim. Ɗum ɗon e wi'ugol jooni yo ɓe sertu. Sayughni Llahu kulla min sa'atihi. Mo bee Allah okkoray ɗum yaajeende mum nde. Ko honɗum ɓuri julɓe Allah? Ha, ɓe wi no jeyaa e albala'uuji, a heɓugol gaño mo a seedata. Gaño mo a seedata, ɗum ko e albala'uuji jeyaa koy. Si tawi woni giggol alaa, hara woɗɗondirgol ko ɗum ɓuri moƴƴude. Qala ta'ala, Allahu towɗo ngo wi, "Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan." Ko wondugol no moƴƴiri, no anndira non, aaden e ɓeyngu mum no wondira. Wondire non, yonti jogitor non debbo on. Jogitorgol mo no labira, no anndira non, no moƴƴiri. Si naa ɗum ko accitugol mo no labira. He, Pullo Fuuta anndaa ɗum ɗo. Illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum. Sinaa go seeɗaaɓe nii. En jombiray no labira teddungal, seene sente, neemaaje, conci, valisiije, gidi gadaare. Allahu akbar. Kono accitugol ngol, ha, mi ɗuuɗaali yiide accitirɗo no labira. Mi yi'i goy, kono ɗuuɗaa. Sifanike on ɗo, mi sikki e darso an ɗo, goɗɗo o jombi sonnaajo, o yahi o wondi e makko e leydi goo, gorko on ko jogiiɗo moyen, tawi mo yiɗi sonnaajo on, himo dankii mo, kono tawi sonnaajo on jikkuuji makko ɗin telen ka mokobayaagal, ka hersa e ka diina, no ŋakki moƴƴi e no gorko on faalira non, e no gasirta non tigi on. O ƴettoyi jiwo on, o addi, o naɓi mo haa ka mawɓe makko ɓen ka Fulawa. O ƴetti 20 millions, o jonni mo, o inni yo fuɗɗor ɗum ɗo business, ɓay hari mo waɗde ko gollananoɗo goɗɗo, hari ko e himo ɗaɓɓude. Ko ɗaɓɓere o accintinni mo, no anjurayaga on waɗde ko goɗɗo o gollanayno o yoɓe. Kono ɓay o sutti heɓude mbuuɗi seeɗa, jooni haray ɗiɗo yo fuɗɗor ɗiɗo taho. Ha, ɗum ɗon naamu kala. Ɗum ɗon wo naamu kala. Ko heewi kon, ko ƴawete jippee. Tawa on tigi o faalaaka wondude e jiwo, mo anndi mettitiimo cep. Seedee mettitiimo, o yaha o jomboya goɗɗo. O tawa o jonnataa mo dépense. O innataa, o ndaarataa, o jonnataa mo ñalaande fes. O yaha wona ɗon haa tawa kadi. Oyi mo yaaka mawɓe makko ɓen. O yayna men ɓay na mi raɗi mo. A ñamminaali, a yarnaali, a dankaaki, a raɗaaki. Raɗagol ko piiji ɗiɗi. Ko feƴƴu, ƴetta wediru, luuɓoɗaa yaha. Ma raɗo alhaali. Iday ko joɗɗinta kon jonnaaka, jooɗataako. Jooni noon, debbo yaa jooɗo toon kanko, o e debbo yawta, o jombi goɗɗo, o adda, o joɗɗina. Ene ko on, o nodde, jonne men dele lebbi 3 men daasi men faamodira e makko. Lebbi 3, ma ko noon, haa jooni men faamodira, men yahan ɗo, kono ɓe voyage, ɓe ɗumanni, jooni habbe men kadi fayin. Yaha ɗon, jokka ɗon, jokka ɗon, jokka ɗon. Ɓe suusata, enen musidal ngal suusata marɗo. Tawi on ten jogii moyen, o woye. Ɓe takkoto ɗon, ɓe na, haɗa men ɗumanni kono. Jooni haɗa ko min faala, menen ko no moƴƴira min faala. Tawi ɓiya faala no moƴƴira. Gorko on faalaaka no moƴƴira. Watte. La ilaha illallah. A tawataake ko Allah wi yo waɗe kon yo waɗe. An e Allah ko mo ɓuri yurmeede tagoore nde. Subhanallah. Wallahi no aani no moƴƴi non. Yaha ɗon haa ɓeene amen joɗɗini mo edda. O enna min ɗo mi accitaali. Hani ko faala ko debbo letto ɗon hara na yo goɗɗo ƴettu mo few. Kanko mo ƴetti debbo, on gasa emo jiidaade, emo huntude haaju makko, o debbo kanko yo wonir ɗon ni. Yo e moti. On anndaa ka no woni ne, min miɗo anndi ka woni. Wallahi. Tayib. O wi, wa qala ta'ala, Allah, o wi kadi fay, wa in yatafarraga min sa'ati, wa kana Allahu wasi'an hakima. Si ɓe seedi kamɓe ɗiɗo, Allah alɗinay gooto e maɓɓe kala e yaajeende muɗum. O jonnay mo ko yonata mo. Allahu, Allah yoninay, alɗinay. Kullan, gooto kala e maɓɓe, min sa'ati, e yaajeende makko kanko Allah. Wa kana Allahu, Allah woni wasi'an ko yaajuɗo, hakiman ko ñeeñuɗo. Heddagol ngol ma azawju, ma rajul on de gorko on, si tawi nafoore alaa e nder dewgal ngal, ma lorra yani e hoore sonnaajo on fii ko o luttude e o gorko ɗo ko, aw kana ahaduhuma fasid al akhlaq, yata yo yilto. Kono yata yiltataako. I ari haa ka lookojere. Tuttataako, ɓennataako. Yo wonu ɗon. O woye. Ɗon ara e marsaali. Wa kam tu'ani al-mujtama'atu allati tamna'u at-talaqa min al-waylati wal mafasidi wal intiharati wa fasadi al-usar. O wi kam tu'ani, no heewi ko lorri, ko tampi. Ana ko sonjagol, ko tampugol. No foti ko tampi kon al-mujtama'at, e communauté ji, jamaaji, muside, nation ji, allati ɗin tamna'u talaqa ɗino toŋa accutugol. Ko foti ko, no foti ko ɓen woni e tampirde, e cippirde, e lorrorde, Minal waylati, immorde e boneji. Wayl, lette, wal mafasidi, e boneji, wal intiharati, e wartalle, wartagol. Wa fasadil usari, e bonugol famiji, bonugol ɓeygureji. Ɗum no foti, no ɗuuɗi. Nokkeeli buy wonɓe wartaade ɓen, gasa probléme ji ɗin ko probléme ji ka ɓeygure famille. Debbo on waɗa gorko o metteede, haa e hin accitata ko, wondata ko. Haa o wiyana solution, yani ko mi iwo ka aduna ɗo, mi maaya. Ɓay sa mo lornami ɗo, ko ɓay miɗo wuuri. O ɗaɓɓana hoore makko solution, o sikka solution on ko ɗon woni. O warto, ene ko no gasa o winda. Ko fayi ɓeygu an no waɗi mi ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo. Halas. Ma hara ko debbo on, o heɓa probléme ji hakkunde makko e moodi makko, haa o tawa ine solution on yani ko yo maayu. Us. Merde ngurda. Warto. Ɗum no ɗuuɗi. Ma ɓe ronka fottude, ɓe ronka fottude, ɓe inni nayi ɓe seedu. Gorko on sago mum naawi debbo on, debbo on sago mum naawi gorko on. Halas, debbo on ya jokka worɓe. Gorko on kadi ya ɓadda rewɓe, jokka rewɓe, no probléme ala. Debbo on no heɓira to, gorko on no heɓinira to. Wona si ɓe seedino gorko on no gasa, Allah arsika mo ɓeygu mo o yiɗi, yiɗuɗo mo. Ɓe jokka ɗon ko dagi, ko laaɓi, ɓe ɓiɓɓe laaɓɓe dagiɓe. No gasa debbo on kadi heɓoya gorko yiɗuɗo ɗum. Ɓay a wiya mettitan goɗɗo ene mettitan. Ani gorko mo be no huti oya. Mo be inay an o, kaari ronko. Hay alaji kaari en, ɓe jombuno mo kono ɓe ronki wonde makko. Go ɓe no sikka no ɓuri men fof kelɗude. Gasa o, a horoya e duniya, ɓe wuura ngurdam welɗam. Kono si tawi ɗum ɗon ala, tawa mo ɓe ɗaɓɓe solution. Ko tawta feere ala kon, yo ete ɗum heɓo. Si heɓorali ɗa, heɓoroyay ɗa. Ɗi jamaji, communauté ji, leydi, non ɗi musibaji. Fal islamu al azimu, o l'islamu mawɗo, abaha talaga, o dagini cergal, wa wada lahu dawabita, o walinani non cergal ngal dawabit. O accital tun kadi ni, o wi ko si hunde ka